musibe teddu bi yebobe ayaw titoni tv hande no hawri e nay lewru janvier hitane ujina didi e no gas tati bandirabe sey la musibe teddu be yonti kabruuji mon demgal pular ko adi fof en kalatte hande e potit gol de do feddi witeni conference des leaders taw kadi koy coalition yewi askan wi e garde golodo mo ganda ko khalifa ababakar sall ousmane sonko e bi dum ganda hore ma ko aide mbuuti e wobbe wobbe kam fof be kuccindire hande e jani yankobe ha dum non kay be ngarti ha ke hewi e no mawru leydi president Macky Sall jogori lamudum e de do tiadeeli e kewde kon kadi be ngarti han fewi e dummugol odo mo ganda hore ma ko papa alenya ko jani yanki mo ganda odo sam kalten nani dumbato ne kasombo rebus kon kadi be ngarti e tobbe kodde alhali 3e mandat mo mawru leydi Macky Sall be ganduɗa hoore ɓe kolliti ko ko jogor ɗum ɗon waɗɓe kolti noon kadi ɓe jarata hen hande ɓe jarata hen janggo kono kadi ɓe garti ha no fewi kamɓe coalition yewi askan wi e kewti e batti caɗgol guura ha no fewi ɓe kolti oɗo sama kalten mawɗo leydi président Macky Sall wawana o wawa jogade leydi no hannirɗa ni ɓe kolti noon kadi oɗo aljuma garawno hawra jeegom lewru janvier maɓe mbaɗa seppo man kono kadi ɓe nodde hen société civile kono kadi dendangal ɓeygu ɓesguji leydi men sénégal kamɓe foof yoɓe gar tourné place de la nation ex place de l'obélix kadi kadi ɓe garta ɗe caɗel ɗe ganduɗa hoore ma eɗi kewi hande e nder leydi men sénégal ha ɓurtinde ɓe ɗom ganduɗa hoore ma koye sappo e jeenayyi walla eko ɓatti ɗon taw kadi eɓe dumba taw kadi gila activiste uji e ko way noon ha joni ko noon keddoɗen fannu lawol oɗom ganduɗa hoore ma ko janiyanke papa alenya en kaali ɗum ni nane ene wayno oɗo sama kalten nani dumba to ne kasombo sébi kotan ene way noon wonko hesti hen hande hande o yalata bo ɗum noon e widema kanko oɗo janiyanke papa alenya holtino oɗo sama kalten o wonta han kadi haaltude kala ko yewti e batte laamu ha ɓurtintu e batte kono leydi men sénégal ɗum noon wadde holti tan so tawi ɗaccitama han kadi o wonta haalde e on ɗon fannu kono kadi o wontani innude ɓe ɗoɓe ganduɗa hoore ma ko ardiɓe e yo gay e batte taw kadi koye dadiɓe leydi men ɗum noon koye saha kayi nde ɓe ganduɗa hoore ma ko ɓesguji makko hani hujji kantoɓe ɗum taw kadi ko avocat ji mabɓe guila maître sirécle dorli en kamɓe tigui ñaagui ɗum bede kay ma waw ɗaccude on ɗon fannu e wiide makko tan kanko papa leña hayso yalti hankadi o wonta haalde eko yewti on ɗon ɓataki taw kadi ko dossier judiciaire mo ganduɗa hoore ma nawi ɗum tone suudu dumbirdu nduyeten jagorgal gadigal wolni imama jagorde Amadou Ba ene wayne kankone o huccidiri e janiyankoɓe arten oɗo sama kalten e wiide makko noon ko mawɗo leydi ndi président Macky Sall kañum tan jogori wonde hen wayde ƴamowo lefol laamu hitan ujunaɗiɗi e no gas nayyi taw kadi koye 2024 e wiide makko noon oɗo sama kalten kam ɓeɗe mbaɗa lancé opération bete kay maɓe mbawa heftude dakaru e ɗin ɗon sumgoji paaɗi arde kono kadi maɓe jewtude ɓeɗo ɓe ganduɗa hoore ma ko dilloɓe batti politique taw kadi ɓe goni koye coalition benno bokko yakar bete kay ɓe mbasa woppude ha joni oɗo landa mo ganduɗa hoore ma ko mawɗo leydi ndi président Macky Sall jogori wondi ƴamowo mabɓe lefol e élection ngaji ɗi payade arde e février hitande ujunaɗiɗi e nogas nayyi hono 2024 omo nodda tan ɓesguji ɗi foof kay yo kettit caggal e mawɗo leydi hono président Macky Sall on saaha oɗo mo ganduɗa hoore makko jagorgal joggingal kala kewti e batte e commerce taw kadi koye codgol hani e jeygol oɗo mo ganduɗa kañum woni Abdou Karim fofona jogui kadi konngol laamu leydi sénégal e wiide makko han oɗo saaha mo kalten noon ene wayni kala ko yewti e batte loyer taw kadi koye cogguji luyas ene mbayno hankkadi ma ustade taw kadi koye lewru février ndunu paɗen arde o holtino oɗo saaha mo kalten ko kuuli tigui rigui jogori fawede so tawi kayi ɗin ɗon galleji ustama luyas ene wayno foof ma ɗoftino hannirtoɗa ñe tan taw kadi ɓesguddi eɓe mbawa hebde galle taw kadi ɓe tampani eko way noon wadde oɗo saaha mo kalten ene wayno kala ko yewti e batte location ko jogori ustede e lewru février ndunu paɗen arde taw kadi ko kuuli tigui rigui jogori fawede e tabal ngal ɗo en payat caggal leydi tone leydi Mali eɗen gandi ha joni capannayyi e jeegom taw kadi ko dadiɓe leydi ndi Côte d'Ivoire oɗo sama kalten nani dumba tone leydi Mali gilɗen ha joni ene wayno ɓe ɗaccitaka ala koɓe dewde so wona kay yinnode wadde kuudita walla ni puunti e laamu leydi oɗo mo ganduɗa kañum woni Assimi Goyta on saaha noon hande hande o oɗo mo ganduɗa ko mawɗo leydi Togo o wiite ko Fort Niassine Bé kañum tigui noon yaha jaam hakkude leydi Mali e leydi Côte d'Ivoire o yeehi toon ono di noon jeyandiyankoɓeɓe wonande ni oɗo sama kalten kam yakarno daña bede kay maɓeɗo dadiɓe gaccitede o sat ɗum koye kabruji taw kadi ko jeyandiyankoɓe wonɓe toni e Bamako kanko noon Fort Niassine Bé o huccidiri oɗo mo ganduɗa ko mawɗo leydi Mali hono Assimi Goyta
musibi teddube yebobe ayaw titoni tv do bawron wonde e der windirde kala e der leedi men senegal ha futu meden ha jolof ha kolda yo allah waran men jam e der leedi men senegal e ko tari dum wassalam.